weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV takkusana yoni to kay haydi to gurela Oumar Ly to Silla Jongto to Diofane Sori Kuma to Dialla to Hayre fo to Hoore Fonde to Agname Meeje ko on takkusan juula ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ha to galle ceerno Keccela Sarr to Dulumaji Dembe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie tawteɗo oɗo saaha e kaso seeɗa hanki o yiyama e nder clinique goto e nder Nouakchott tawi o arno ko holkisade ɓandu makko to leydi Sénégal JINIM woni groupe de soutien de l'islam et des musulmans ɓe mbaɗi janggo mabɓe e tawi kadi koyeɓe mbaɗi janggo mabɓe e cisternaji dimɗanoɗi gasoil tawi ko fatnode e nder leydi hen to leydi Sénégal e oɗo saaha kay teskama tigui guila ñalawma hanki o ustima ko fate ndelam kubbam woni carburant litre essence jarannoɗo 990 artirama ha 920 so tawi ko litre gasoil jonnoɗo 775 artirama ha 680 to leydi Mali JINIM ene jokki kay duppude ɓe kolliri wonde ɓe duppi groupe de soutien du musulman et l'islam ɓe kolliri ɓe duppi sappo jeeya citerne gasoil to leydi Bénin ko fedde dadi ɓe kay jinno derguidde laamu tigui on biteɗo Pascal biteɗo tigui Patrice Talon on kudeta noon ardiɓe laamu ngu oɗo saaha kolliri tigui ɗum laataki kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Inde to leydi Grèce to leydi France bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadino ɓalawal e danawal kala gandu binde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ne jiiɗa cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon kuɓe sowade dartoraɓe ustaraɓe ndewago e wonduɓe gorko sheydani kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawnoɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓutoji e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnoɓe worɓe ustaraɓe gorago yaw yitade koyemen fiɗaɓe wonduɓe prostate ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal raffi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e wittoji makko mo yiite leɗɗe ko fate estomac ma no fotirno kala nder balɗe tati mbatta ñamde yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe mbaɗi audio ji mbaɗi appel aji kolliri tigui wonde ko jambitanno certi hen ha laaɓi guila jokkodiri e makko kay ɓe hen joguinoɓe bekkiji goppi ustoɗonnoɓe gorago jiitema koyemen e oɗo saaha hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko mallaɗo wuune ko newiɗo sanne omo tawe toon to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko numéro makko WhatsApp kadi ko numéro makko appel ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon sehil makko mini ko ne wiye ceerno Amadou Tidiane Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ne tawe ɗon sehil makko ɓinnene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 mbatta numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓe yi kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wuune ko newiɗo sanne sanne mbaɗnen dandu fadde e makko an jambitowo ɓandu musoru ɓandu caɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje ADC tarƴat moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heewɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti
oɗo saha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridinnooro ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito heen cellal ɓanndu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna haa feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓanndu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janngana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www point gorel te point com joni joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hedde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehili baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo jeeɗiɗi lewru bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi habruji moon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie fedde witende Daïra Ansaruddin e gardagol ceerno Boubacar Gaye eɓe tiftina eɓe bismi dendagal ummal islam kala ha tengti en nokconnaɓe wonde kay takkusan ceerno Hamdou Rabbi moɓe kewi yuɓɓinde kala hitande hikka on ɗon ñalawma o kay takkusan o ko ñande 13 lewru décembre gonɗe ndu toon to PK7 sara galle ceerno Boubacar Gaye waɗɗani école to ɓe mbiyata école Bilali ɗum noon dendagal ummal islam dendagal almudagal e sernaɓe kala ene bisma ceerno Boubacar Gaye e Ansaruddin dental Ansaruddin ene bismi on ha joni koye on fannu keddoɗen daïra taw ko yiɗɓe ceerno Sada Sy toon to Dawalel kañumen ene bismi dendagal ummal islam kala e oɗo 11e édition tawi ko ziyara annuel mo mbaɗata kala hitande tawi ɓe mbaɗanta ɗum ko khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Sada Sy noon ko kañum woni almami ratiɓe wuuro ngo ko kañum kadi joguiɗo woni joguiɗo ɓuural diine ɓuural diɗal ɓuuranel karima e sharia e nder wuuro Sade e ngor wuuro tawi ko wuuro Dawalela to kanko kadi ko gandiraɗo ko fate conférencier woni dartoɗo kay wadde conférence uji e rade yimɓeɓe ko fate kulol Allah ko fate jokkere e ɗam e yimɓe kadi ne ɓeyto andude diine men ko ɗum woni liggey makko jangguinde e wajade kanko noon ɓe ɗamini fedde nde noon en ɗamini yuɓɓinandemo ziyara annuel on ziyara noon to toon to Dawalel hitande hikka nde ko ñande 31 lewru décembre ñande hen noon ko jaɓɓade hoɓɓe so jamma o ari ko wadde jamma mawluduɗo nabiyu so tawi ko ñande 1er lewru janvier 2026 ɗo on ñalawma noon woni ziyara officiel o ñande hen noon subaka o ma silkeji ɓurano mbaɗe hen adaduji mbaɗe hen duwawuji e conférence uji foof mbaw yewtede hen ha no hannirti dendagal Dawalel naaɓe ko taari ɗum dendagal julɓe to mbawi wonde kala ene bisma e oɗon ziyara ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen jeunesse tabital pulago Mauritanie e gardugol Hamme Sall eɓe ɗamini yuɓɓinde kamɓene ñande 3 lewru janvier dartodu 2026 tawi tigui ko ñalawma walla jamma pinala jamma fina tawa tawi kadi ko jamma ko fate hirjinde kay sukaɓe ko fate haɓade simme bonɗo e haɓade ɗanne suuɗeru e wattude kadi
kadi ko fate hakkillaji men ko fate jangde e ƴellitade hano hannirta ni o conférence o noon conférence jamma o ko Sar Abdoullahi Sar gorko mo dulmaji dembe funeɓe so tawi noon ko nalankoɓe tambiɓe jamma o ko fate weldere nde ko Abdoulaye Ndiaye cifti e daari e diddal mum wondude e Yaya Ndiaye wela segene kañumen jogui kala ko fati e deti welnere oɗon jamma tawi kadi ko tabitala jeunesse tabitala walla bien jeunesse tabitala pulago Mauritanie kañum yubbinta oɗon ñalawma ha joni habaruji men demgal pulara to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni e leydi Mauritanie noon na ki heblono ko fati ƴettugol fodde ujunnaje tati gollotoɓe woni fonctionnaire uji e nder fannuji kewɗi no fewi tawi ko yambadi haɓade e yidde ustude ko fate wasam gollago woni chômage e nder leydi Mauritanie ɗum noon ñande aljuma ɓennuɗo noon joyiya lewru bowte gonɗe ndu joɗinoma jonde tawi ko jonde ministre uji woni tigui commission ministériel ndiyana jonde noon ko yidde kay heɓla halfinaɓe ko fate golle ɗe kay ko fate juɓɓudi ƴettugol ɓeɗon ujunnaje tati tawi ko ɗaminiɓe ƴettede kay gollade e nder fannuji kewɗi e nder leydi Mauritanie Mouhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jaggoɗɗe gendi Mauritanie o holliri tigui wonde yidde makko e fandare makko ko noon kadi yidde hoorejo leydi ndi ko beele kay ndiɗon kay oɗon recrutement woni ƴettugol ɓeɗon gollotoɓe ene waɗa tigui e dow gonga tawi kadi koye dow leelawal woni dow transparence tawi ala jinguere ala heedama heedago kanko Mouhtar Wul Ndiaye noon o wi tigui wonde yidde makko kay ko yo ɗum waɗ dow transparence e dow justice e dow lekkite ko ɗum woni no yiɗiri tawi kadi kala jeeɗaɗo ene wawa hebde guel ɗon tigui ono recrutement wawa ƴettede e golle mum hano hannirta ni ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie tawateɗo ɗo saaha joni e nder kasoji e nder Nouakchott aseta hanki o noon kanko Mohamed Wul Abdoul Aziz o yiyama omo ari tawi kadi omo arde escorte policier ji kewɗi no fewi e nder clinique goto privé tawateɗo e nder Nouakchott tawi addimo toon noon ko holkisade ɓandu makko e ƴewde cellal makko to yarata tawi kadi o tawi toon ko docteur makko biteɗo Kamal Ahmed Sidi ko on noon ko spécialiste en orthopédie e maladie tigui articulaire koye on fannu yaari kañum woni sifowo mo kay e kala saaha ko fati cellal ɓandu makko teskama noon koni koɓe woni policier ji ɗi ɓe ƴetti dispositif sécuritaire renforcé e fan e nder clinique o kay nde ɓe ƴetti dendagal ɓen arnoɓe visite clinique kañumen foof jaltu ha laaɓi mbiya tigui yo jaa so wona kay joguinoɓe rendez-vous ji men ala tigui heddiɓe ɗon kadi policier ji ɗi tarti clinique o kala ɓe jogui ƴetti sécurité tigui clinique o ha tigui kanko Mohamed Wul Abdoul Aziz hawa waɗi contrôle makko hawa gayni ɓe duttinimo e nder kasoji ha joni koye leydi Mauritanie kadi noon kala saaha noon teska noon kala saaha kanko Mohamed Wul Abdoul Aziz omo heewi arde toon kay wadde examen ji makko médicaux tawi koye recommandation docteur eɓe makko ƴewtade kay to ɓandu makko yarata ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tawteɗo e jillu mum toon toon tigui to Doha lamorgo leydi Qatar o joddima noon e émir de Qatar hono son altesse Cheikh Tahim Ben Ahmad Al Thani ɓe jewtidi ko hewni ko fate jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal kay yidde ɓeydude tigui diplomatie hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi tigui e leydi Qatar kanko Mohamed Cheikh Ghazouani noon nayimo toon ko tawtoroyede sommet tawi ko batto kolowol nogas tati ɓiwola woni 23e édition de forum mo Doha ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen cukalel dewel guel duuɓi jeetati ko kañum tigui tawa ene waɗa violé ene wedda tigui sara damar galle mumen koye noon ɗum noon koye ɗum koye tigui koye ngel cukalel noon guel tawa tigui koyɗe maggel kala ene tigui ene gonti ƴiƴam ɗum noon koto legal bitegal Elmina e nder Nouakchott ko yummiraɗo o noon kañum tigui idi yiide oɗon musiba nden namdima cukalel ngel ne wonde guidol kay ne ronki haalde ko ɗon tigui yummiraɗo o tigui sikki ala sikkitaki tigui nawi guel to juuɗe safroɓe kay teskede mijjade kay wonde ko guel bonna guel nden holkiso waɗama e maggel tawama e jaati tigui wonde cukalel ngel ko bonna guel guel baɗa guel violé nden enquête waɗama hen noon ko ɓuuri yawde kay yeccade enquête o holliri tigui wonde ko babiraɗo tawi ko desɗo yummiraɗo kañum tigui junniti e guel ɗon cukalel dewel guel duuɓi jeetati o waɗi cukalel ngel violé o gayni kadi o menace guel so tawi guel haalti ko kirsowo guel cukalel noon e oɗo saaha joni tawe e juuɗe e docteur eɓe kanko babiraɗo noon baɗɗo ɗeɗo gueɗe kamtoriɗe e jutti en makko o yeddino ha soori ladde kono tigui prélèvement waɗama e makko waɗama e cukalel ngel tawama e jaati tigui
ndiyam ɗam koye makko ummi e oɗo saha joni tigui o waɗama tigui déféré ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ina teska kay kewgol criminalité woni bandiyagal tigui e wargoji e gagnade agression ngaji kala saha e ɗum teska e ɗum ɓeydi kala ina fewi e nder leydi he tawi ko statique annuel batteɗo kala hitande mo police heewi wadde o kañum tigui holliri wonde ɗum ɓeydima no fewi hitande 2024 mayne nde ɓe teskima tigui e nder hitande 2024 nde ɓe binditima 17 ujunere temedde nayyi e capanɗe jeetati crime ɗum woni ko windata en 2024 e nder hen noon hen nogas goho koko fati suicide woni tigui yimɓe wartiɓe hen ujunnaje 350 ko coup blessure e wargoji woni tigui fiide yimɓe e ganji ɗumen e yoɓade pittadi hen ujunnaje 3 hen temetere e sappo e ɗiɗi ko viol woni tigui ko fati viol hen ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e joyyi koko fati e braquage hen sappo e goho ujunere temedde jeetati capanɗe joyyi e joyyi koko fati e vol wondude ko wiyete cambriolage e nder ɗin criminel uji mbaɗaɗi noon hen 80% tigui koye nder Nouakchott ete kadi ko wilaya Nouakchott sud kañum ɓuuri ɓaftude ko ɓuuri hewde saabu e nder ɗin criminel aji kay mbaɗaɗi hen ujunnaje 613 crime waɗi koye nder ngal ɗon wilaya biteɗo wilaya Nouakchott sud rewi hen noon ko Nouakchott nord ɓenne binditima ujunnaje 5 ka tawi ko crime rewi hen ko Nouakchott west ɓen binditima ujunnaje 2 crime dahlata Nouadhibou kañum ari 4e ɓen position ɓen noon binditima ujunnaje 2 crime so tawi ko Trizémour kañum ari 5e ɓen binditima ɓen binditi ko 2 crime woni ko région de Trizémour windati ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen suudu sarɗoyeji ndu leydi Sénégal ina jokki kay wodde budget ji ko fate ministére uji leydi ndi ɓe voti noon budget ministére des forces armées hitande 2026 budget o noon ko nillori temedde woni 437 milliards 946 millions 280 405 francs CFA ɗum koye baadi koɓe mbiyata AE woni autorisation d'engagement en ujun hen temedde hen 338 milliards 389 millions 760 mille 405 francs CFA ɗum fati koye mbadi koɓe mbiyata CP woni tigui koɓe mbiyata crédit paiement ko assiette hanki o noon budget o vota yesso Birame Diop kañum woni ministre des forces armées leydi Sénégal e tawtorede ministre des finances du budget hono Cheikh Diba e tawtorede kadi secrétaire d'état auprès du ministre chargé des relations avec les institutions on woni Marie Rose Khady Fatou Faye ko kanko kamɓe tigui ɓeɗo tata goni arɓe kay tawi kadi kanko woni porte parole du gouvernement ko ɓeɗo tata noon garanno laamu ngu ko fati kay e vodgol budget ministère des forces armées mo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen CRSE ko commission de réglementation du secteur de l'énergie ɓe kolliri tigui ustugol ko fate ndelam kubbam woni carburant ɗum noon fuɗɗi ko guila assiette hanki 6 lewru décembre hitande ujunnaje 225 sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe litre super woni essence jaranoɗo 990 wattama oɗo saaha joni 920 francs so tawi ko litre gasoil jaranoɗo 775 francs wattama oɗo saaha joni 680 francs hono no hollirno kay Birame Diop kañum woni ministre de l'énergie des mines hollirno kay yesso sarɗoyeji leydi ndi ñande aljuma 5 lewru décembre e saaha kay wonno e wadde voté budget makko hollirino tigui wonde kay ndelam kubbam woni énergie kala ma uste hano hannirta ni e nder leydi he coalition Diomaye président noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe mbaɗi félicité hen hoorejo leydi ndi kay kañum foof e tawde leydi ndi e caɗele guuraɗe haɗani kay nana daari gam ustude cogguji ha tengti gueɗe ɓurɗe hatodineje e nder leydi he ha joni habruji men ɗemgal Pulaar ko leydi Mauritanie Sénégal keɗoɗen ha joni Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal omo tijja altine janggo 6 lewru bowte to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire tawi nawatomo toon noon ko tawtoriyede investiture Alassane Dramane Ouattara ɗum ko altine janggo ɗum waɗata tawi kadi o jottoto koye jappere kay gardigo leydi ndi ko gollo noon waɗata 4e makko mandat ko Abidjan lamorgo leydi ɗi noon ko toon cérémonie waɗata e tawtorede hewɓe kay addiɓe leyɗele ene bisma
bisma toon kadi hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoore gindi Mauritanie Adama Bago hoorejo leydi Gambie wondude John Dramani Mahammani on ko hoore leydi Ghana wondude Brice Collector Olibi Ngema on ko tigi hoorejo leydi Gabon wondude e on biteɗo Joao Lorenzo on ko mo Angola e Julius Madabio on ko hoorejo leydi Sierra Leone wondude e Joseph Niema Bouaké on ko mo hoorejo leydi Liberia ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisala wuro Sali e ko taari ɗum kala haɓe pawi ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti tawi ko réseau mawɗo no fewi sagataɓe dartirnoɓe ko fati e guyga e jeytugol otoji gujjaɗi ko biteɗo AL mbawi noon kañum ko gérant parking automobile to otoji luwete to Sali ko kañum tigui portuno plainte contre biyeteɗo Cheikh Fall noon ko lunoɗe makko otoji ɗiɗi nonnoɗe makko otoji ɗiɗi kaye ɗina otoji ɗiɗi ɗe o luwe makko noon caggal kayi nde dawal hakkude mabɓe timmi ɗin otoji gartani ko ɗon tigui o porti plainte caggal kayi nde o noddimo laabi kewɗe mo ronki hebdema ko ɗon o porti plainte wonande kayi to commissariat urbaine mo Sali kora urbaine noon wondude brigade de recherche ɓe Sali ko ɓen tigui ummini enquête o ɓoyani ɓe mbaɗi localisé ɗiɗon otoji ɗiɗi luwanoɗi tawi ko otoji ɗiɗi luwanoɗi ɗi waji woffiditno wujjude ɗina otoji ɗiɗi noon ɗi mbaɗa localisé tigui e nokku goto tawi kadi ne woɗɗi Sali nden noon gendarme ɓe umminima tigui enquête ko ɗon ɓe mbayi pawi juuɗe mabɓe otoji ɗiɗi kala ɓe tawi hen ko rewɓe hen oto goto ɓe tawi hen ko biteɗo MN Fall on noon ɓe tawi ɗum koye oto mo hinde citronel MN Fall noon on ɓe tawi ɗum koye oto goɗɗo mo hinde Kia kamɓe ɗiɗo foof noon ɓe koliri wonde koɓe coɗɓe ɗiɗon otoji ten enquête waɗama hen ɓe mbiyama kay nawde réseau o kala wiyama teeb so wona mawɗo réseau o noon oɗo saaha joni koko doguiɗe darti hoore mum loskoji jaaƴi nana uddita e muɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen gendarmerie mo falde kay nokku biteɗo Jakirata tawi ko brigade de proximité mo Bambilor ɓe teeɓima wuyɓe kay tawi ko dartonoɓe wujjude daabeje ɓe tawriɓe noon nayyi walla kolce jeetati woni koɓe tawi e juuɗe mabɓe koye saaha noon ɓe gonno gendarme ɓe gonno e patrouille mum ko ɗo tigui ɓe jii werla goto ene rimdi nayyi kolce nayyi ko ɗon tigui ɓe paye werla o wonnoɓe werla o chauffeur o e ɓen kala mbawi tigui ñagade boy cifol naati e soyde ko ɗon tigui ɓe mbaɗi hen enquête kay e nder enquête he haaɓe mbawi jittude kadi kolce nayyi goɗɗe foof hawri kolce jeetati e oɗo saaha joni noon kolce ɗe kala e oto dimdunoɗo ɗen kolce nayyi oɗo saaha kala mbaɗama saisi oto waɗama saisi enquête nana jokka hen kay beele ɓeɗon wuyɓe ne mbawa wiyede teeɓa chauffeur o noon naggama ko ɓooyani sara to nokku kay waɗɗani oto o ɓe teeɓimoma heddiɓe noon ɓe wonduno cuwa taw yitede loskoji nana jokki hen ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen Mali fuɗɗinoma kay jogade hoolare kay wonde kay ma yaltu ha laaɓe caɗele carburant saabu kay janguji kewɗi ustinoma ko fati ɗiɗon cisternaji gaddanoji carburant ummade caggal leydi nadde e nder leydi he jihadiste en noon kolliri tigui wonde wonnoɓe blocus ko fati oɗon gaddugol carburant kolliri tigui ha joni wonde nder leydi he so tawi tuuba ko goto kañumen dadi mbaɗon tuuba ɓe kolliri noon kamɓe ɓen jihadiste en tawi koɓe groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe kolliri tigui wonde duppama ɓe duppi sappo joyi citerne tawi ko citerne carburant umminode caggal leydi e convoi ɓe mbawi faltade hen sappo joyi citerne tawi kadi ko citerne aji badnoɗi escorté dadiɓe hewɓe no fewi mbanno escorté haɗani ɓe mbawi nanggude hen sappo joyi citerne ɓe duppi ɗum ha wonti curki ɗum noon kay hollirde kaya wonde kay ha joni tuba ko kamɓe dadi ko wino blocus ko fate carburant kala nde ɓe beela ɓe mbawi dartinde ɗum ha laaɓa e nder leydi he huna jangu noon waɗi koto nokku to wiyete Bougani noon waɗɗani Bamako ko temedere capanɗe jeegom kilométre hakkude mum e Bamako gam noon gam anje kay guila fama yeddude ɗeɗon gueɗe ko ɗon saabi noon nde ɓe duppi ɗiɗon cisternaji kanji kala ɓe mbawi firmude ɗi ɓe caari ɗum e réseaux sociaux ha yimɓe foof ganda wonde ɓe mbaɗi ngal ɗon baɗala ha joni ko leydi Mali keɗoɗen caggal cukalel Kokala Mayiga gonnoɗo hoore jagoɗe transition leydi Mali caggal nde o nanggano soka o waɗi fodde balɗe temedere e nder kaso tawi ko prison central mo Kulikoro o darima yesso cour suprême mo Bamako o hettama noon tawi koye mbadi fondé dossier ko tuma ko guila lewru août noon
noona ko gilandi en tigi ɓe mbannoma tigi mandade dépôt ɓendina tigi to kaso mo Kulikoro o waɗi toon balɗe temedere o tuma noon koko fati dirtinagol e dirkingol ko fati koppereje kewɗe no fewi taw ko haalisa dendaɗo woni haalisa laamu e saaha kay o halfinno ko fati golle makko ha joni ko leydi Mali keɗoɗen hoore jaggoɗo leydi Mali hono général de division Abdoulaye Maïga o joddima ñande alkamisa ɓinni ɗon nayya lewru bowde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi e ɓen tawi ko ardiɓe diineji e nder leydi Mali tawi ko noon koye dow yamirore hoorejo gendi gendi Mali hono général Assimi Koïta e nder jonde hen noon o holliri tigi ko hoore jagorɗe o holliri tigi maɓe tafa commission tawi ko biteɗo commission de concertation woni disinirteɓe kala saaha ko fati koddigal moƴƴal hakkude leydi e hakkude diineji e nder leydi hen ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mali koto leydi Benin paadena subaka aleda hande ko piyanɗe gurɗe kay nana e nder lamorgo leydi Benin hewɓe noon tawi kadi ko kala hanɓe jalluɓe hewɓe kay e oɗon ñalawma subaka hande o jerminima no fewi ɓoyade mum noon ko groupe dadiɓe kañum tigui jalti ayawa habrirde télévision leydi ndi hollirde kay wonde ɓe derguiti laamu Patrice Tala gonno hoorejo leydi ndi tawi kadi ko gonɗo e deuxiéme mum mandat cilciltiri laamu mum tawi kadi ko kollirnoɗo wonde ƴamtata deuxiéme mandat koye lewru avril o ɗaminno kay rokkidde kala kay jowɗon hebde polgu e sunggoji paaɗiɗi ɗon tawa e nder hen noon landa mawka taw ko landa lunda ɓuurka dowlude nder leydi he ko haɗaɓe kay jeyade e ɗiɗon sunggoji ɓoyani noon ko ɓoyani ko noon dadiɓe tawi ko yaaduɓe Patrice Tala ɓe kolliri tigui wonde yinnoɓe wadde coup d'état on coup d'état so tawi ko ƴiwonde wonno wiyete ko sayi e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui la situation est sous contrôle wonde kay leydi ndi e lamorgo leydi ndi kala e oɗo saaha joni tawi juuɗe mabɓe kamɓe laamu ngu ɓe kolliri noon wonde Patrice Tala ana dandi ɗum hen en hiisi kay haydara ala ko heeɓi ɗum ene woni tigui e nokku cirɗo no fewi ɓe woni sécurité ɓe kolliri noon kamɓe laamu ngu wonde kay e nder militaire uji yinnoɓe wadde coup d'état ɓe teɓima hen sappo e ɗiɗi militaire nana tawe e juuɗe mabɓe ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima haali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kaɓuri ɓe ɓuuri tengtude e dongre Afrique ñalaman ɗo puɗɗoɗago leydi Conakry toon dey ɓe mbayyini toon ñande alkamisare nayyi lewru hono bawta ujunere nogas joyyi procureur général waɗi mo cour d'appel o wawi hono winde wonde bayyini e winde e oɗo saaha mo gonɗen ko heddi on ko kala e neɗɗo jaggaɗo ene wiya wonde ko laamu ngu hani ko mintere ɓe difti wona ɓen tan ko responsable uji en ha mbaɗa kidnappé ɗum noon dey ndeɗen tokkere so tawi wonde laataki ɗum noon ene wayde jomum noon ko tawrete ko lawol ɗum noon aɓe jertira yimɓeɓe e wawde wiide wonde kadi ene jaaha kadi ene takka ɓe toon to Guinée Bissau nere alkamisare nayyi lewru tawkode ko bawta ujunere ɗiɗi nogas e joyyi toon dey ene wayno e caggal ndeɓe kay ƴetti tawkode ko pellital wawde kono ɗoftude tawkode ko e wawde kadi toɗɗade tawkode ko nouveau procureur de la république ɗum noon wawde kadi rokkude ɗum woni e kaɗon mbawka ɗum noon ene wayno dey ma waw kadi on addante kadi e ɓeɗon taw ko juriste en avocat ji en gonnoɓe toon ɓe e dey e wiide wonde ko jogoɗo kulikuli maaro kay ma conseil mum de la magistrature o ma waɗa kadi kono dissoudre ɗum noon en jogui ɗiɗon kuuli toon to Tchad ene wayno dey guila kay ñande guila guerre fuɗɗi Soudan ɗum noon e saraji mum wonande kadi hoddiɓe mum toon avril ujunere ɗiɗi nogas e tati Tchad ene wayde e oɗo saaha ene jogui réfugié ji kewɗi no fewi ɗum noon ummotoɓe bang yo bang ɗum noon ko wonande noon kono agence des nations unies wawi hono wiide wonde e oɗo saaha kadi alay saago ɓeɗo so tawi gummo nokkuji ene paaya kadi e nokkuji goɗɗi alay saago ONG ji ɗi to nokkuji ONG ji ɗi alay saago taw kadi ko armé ene wawa kadi kono ɗoftudeɓe escortaɓe haaɓe jetto taw kadi ɗon ONG ji ɗoɓe goɗɗo kono e oɗo saaha noon ene teska wonde kay koppereje mabɓe wawde kadi tawkode ko rokkanoɓe ɗum ko occidentaux ji ɗi ene ussi e oɗo saaha kono noon e oɗo saaha pour dandude wona ɓen alay saago kay eɓe ƴeerima noon nde ɓe ballete no fewi gam dandude wona e ɗin a pittali RDC Congo wonande e Rwanda teskama noon ñande tefodiral mabɓe toon to leyɗele kono dendude kono Amérique ene wayno de e oɗo saaha teskama noon wonde kamɓe ɗiɗo félicité kadi wondude kadi e Paul Kagame kamɓe de
caggal cifodiral e tawtorede Donald Trump en teska kamɓe ɓe dokkodirani de juuɗe hakkude maɓɓe ngam ɓe jarlodira ɓe jafodira ko ɗum de teska e nder journoji taw kadi ko hono cifade Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji kono commencé andogo ngam weltare a Yawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sili Ba to Moderne ha to galle makko Sama Sa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kanto Fondu ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala kabruji men jolam jaɓeri ko to leydi enda paadena to leydi enda ko tana musɗo waɗi toon jamma hanki o ko boîte nuit goto tigi tawi kadi ko boîte nuit woni nokku to yimɓe rewɓe e worɓe kewi fottude ene gama ene jara toon sangara ne belna addunaji mumen ko on boîte nuit de sumi toon ko famdi kala no gas e tata neɗɗo mbasi hen pittali men to wuuro ɗum noon tan waɗi koto ngoɗo wuuro witengo Guwa noon tawe to banggue hirnangue leydi enda e nder halkiɓe noon teskama ko ɓuuri hewde hen ko tourisme en woni yimɓeɓe jeeyaka e leydi tawi ko arnoɓe wangade leydi ndi koto leydi Grèce paaɗena sappo e jeeɗiɗo neɗɗo tawi foof ko migrant en yinoɓe wadde ɗanne suuɗe kañumen mbasi pittali men aseta hanki o e yoleru bateau men waɗi noon yimɓe ɗiɗo kay ɓe Allah faabi hen ma yani kono hay ɓen tampi no fewi e oɗo saaha joni tawi e juuɗe safroɓe koto leydi France paaɗen Emmanuel Macron ko hoorejo leydi France o holliri altine janggo mawo yaa toon to Londres o joddoyo toon noon e biteɗo Zelensky kañum woni hoorejo leydi Ukraine o joddo toon kadi e hoorejo leydi Britannique wonde hoore jagoɗo leydi Britannique wondude e chancelier leydi Allemagne kañɓe kala ɓe mbawi joddade toon ɓe jewta noon ko fati kay e gonka e oɗo saaha joni ko fati e plan de paix e ko fati e situation ala hali leydi Ukraine oɗo kay oɗo saaha kala bombardement ji ɗe leydi Russie woni e wadde toon ƴewde kay no jaam artiri hakkude mabɓe koto leydi Ukraine paaɗena kañum kala wonde kaldigal no jaam artiri hakkude leydi Ukraine e leydi Russie haɗani koninkoɓe leydi Ukraine koninkoɓe leydi Russie nana jokki kay wadde bombardement ji musɗi no fewi guila e drone aji ha e missilaji aynade Kiev lamorgo leydi Ukraine e ko taari ɗum kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habruji mon e ɗemgal Pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide to banggue nete e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Dogu ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.